Ɗo vidéo ɗo. Marama Touré, a waɗani Fatou Janjan ha moƴƴi, kono accu mi yewta kunjiwon gonga seeɗa. Parce que lan andi mo ndaarde vidéoji ɗin. Lan andi mo feeti, kono mo andi ko juulirde bebetaake. Awa mi yeeto ma goɗɗum, Fatou Janjan. Yo waane Marama Touré, yo waane wasi ko juulirde, ko feetuɗa, ko feetuɗa. Yaa nokku goo, kono ko juulirde hara a yahaali ɗon. A faami? Hay feetuɓe ɓen no andi ko juulirde zina waɗetaake ton. Donc, yo Marama Touré yo waane wa juulirde, parce que ko waɗan ma kon hay gooto waata mo waɗande ɗum. Hay e gooti to waata mo waɗande ɗum. Ko Allahu lanɗo on tun waawa ma waɗande fifa ko honno, ko Mariama Touré waɗan ma kon. Marama Touré waɗanii ma haa yimɓe yennii mo ko réseaux sociaux. Mariama Touré waɗanii ma haa mawɓe makko ɓe yennaama. Menen men anndi mawɓe Marama Touré ɓen, ɓen naa ɓe yenneteeɓe. Sa yii menen men immaaki men wowli. Men immaaki men waɗi piiji goono ton. Ko parce que needi ndi men mari ndin. Needi ndi men mari ndin, ça nous permet pas yennugol mawɗo goɗɗo. Awa Marama Touré yo waane wa juulirde, an Fatou Janjan. An e moodi ma. Si moodi ma no feeti, ma hiɗa feeti, menen men ƴettay hakkil men waɗa ko hakkille mon. Men ƴettay hakkil men ɓeyda non. Onon so wi on alaa hoore. Menen men yetto men alaa daande ko hoore nden jooɗo. Fatou Janjan, écoute moƴƴa mi yeeto ma. An e groupe ma o, an e o journaliste jo ɗo. Min hallan habbi taw o journaliste jo go yari lan jooɗi fadi taw. An o journaliste jo, onon journaliste ɗaɓɓayɓe abonné ɓen Guinée. Faisez trop attention. Ɗaɓɓe ɓe attaque on. Attaque kala mo faala ɗon. Kono Marama Touré sele mo. Sina ɗum men liɓay fii mum. Sina ɗum men waɗay on ko leydi men yaaɓa. Men yaaɓay on. Min en ko boɓi an ɗin tumi joƴƴinta. Ko simple avertissement. Onon yimɓe faalaaɓe détruisugol Marama Touré ɓen. C'est une simple avertissement. Ni ni ko mi basi ɗo ko e Fatou Janjan. Mais kala réellement annduɗo hino e fee ngol ɗatal ɗon, gare à lui. Sa anndi a waawata wallude, hita ar fallugol. Sina ɗum menen réellement himen jooɗi ɗo, men yewtay on goonga. Men liɓay doole ɗe marɗon ɗen. Donc, à un certain temps, arrêtez. Arrêtez. Si ko mbuuɗi faalaɗon, ɗaɓɓe ko ɗaɓɓiron ɗi. Faami? Ɗaɓɓe ko ɗaɓɓiron ɗi. Mi yiyaali hannde debbo wakkiliiɗo. Debbo wonɗo brave ɓuri Marama Touré Guinée fof. Ko mi anndi ko min ko mi yii kon dey. A faami? Hay si no woodi hollee lan awa. Mi yiyaali do taw. Ko kanko wiyetee debbo batan, debbo marɗo ɓernde yaajunde. Mo alaa ɓernde yaajunde o okkata. Mo alaa ɓernde yaajunde, ɓernde moƴƴere, on hay goɗɗo fewtintaa mo wallu goɗɗo. He, accee nani, accee bonki nani. O épisode ma ɗo, Fatou. Fatou Janjan, ko dernier ma épisode ɗon ni. Ko dernier ma épisode ɗon ni. Ko dernier ma épisode ɗon ni. Anndi si ɓe inni oɗo woni dernier épisode. Dernier épisode. Et puis a yaltinaama hay e nder Netflix. A yaltinaama e nder YouTube. Ɗin ɗon fof hannde kadi a naatitata nder ton. Mariama Touré, mi jeejiriima fii Allah e Nelaaɗo. Hannde kadi ta goɗɗo yenne fii Fatou nani. Mi jeejiima nani. Menen men yiɗaa ko yenneteɗaa ko. Menen si men okkortaama. Menen men yiɗanaama sonja. Menen men yiɗanaama wirtere. Menen men yiɗanaama hay fus. Menen ko men yiɗan ma o réellement. Ko yo Allah ɓantu fii.